ndu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique takkusan yoni to belinaɓe rinjaw gorjumu ko on takkusan juula ha to keydi dimɓe joro nde jeeya e gardidi e kabaruji men hoorejo leydi Mauritanie Mouhamed Cheikh Al Ghazouani o windi batake duwaw fade Mauritanie naɓe asoɓe kanŋe caggal kay nde gaska jorti yoga en mbasi pittali mumen to leydi Sénégal ma en jabbo Amadou Alassane Dia kabaruji men e ɗemgal Pular manam en ha to leydi Niger leydi Mali ma en jabbo bone men debbo Banour Sarr kabaruji men e ɗemgal Pular manam en ha to leydi Tunisie ko noon e leydi Birmanie cakkitirteɗen kabaruji men e ɗemgal Pular ñalawma hannde o ko conseil sécurité de l'ONU tawi ha hannde cimtol mabɓe jaltini faccirali kabaruji ɗi ko joni joni sawre welede gueno hayo bella mi dañi bella ko battake ummorade e docteur Djiby Sow le grand guérisseur. Docteur Djiby Sow ko wittiyanke safriyanke e safaruji fina tawa docteur Djiby Sow ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol. Docteur Djiby Sow ene safra kista fibroma ndogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e dartoraɓe kala. Docteur Djiby Sow ene safra koyɗe e kecceji musoje e koyɗe guloje kala. Docteur Djiby Sow ene safra wonduɓe hernie prostate hémorroïde. Docteur Djiby Sow ene yawrana worɓe ustoraɓe gorago ha jippiɓe e leecce e rewɓe ustoraɓe newago kala. Docteur Djiby Sow le grand guérisseur ene andina kilineɓe mum tawateɓe to Wourossogui ha to leydi Mauritanie wonde ko ñalawma janggo altini ummoto to Dakar o ara to base makko tawateɗo to Wourossogui o waɗa ɗon yontere ha balle sappo caggal ɗum o ummo ɗon o tacca maaje o fata to leydi Mauritanie to wuuro Magama. Docteur Djiby Sow ne andina dendagal bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dakar base makko Dakar noon tawate ɗon ko biteɗo Yahya Ɓan base makko to Wourossogui 24/24 ene marsa ɗon kadi tawate ɗon ko biyeteɗo Makky Ɓan on base ne tawe to banggue funnangue Bamouly Wourossogui ko ɗon tigui tawate base le grand guérisseur docteur Djiby Sow. So tawi ko base makko tawateɗo to Kidira tawate ɗon sokhna Nabou Ɓan tawate ɗon sokhna Nabou Ndiaye sokhna Nabou Ndiaye kañum woni to base makko tawateɗo to Kidira dendagal ɓeɗon kala noon ko humpitiɓe leɗɗe ɗe ko anduɓe golle ɗe kadi ko yimɓe makko laaɓaɓe golle ɗe hano hannirta ni. Docteur Djiby Sow ne andina dendagal bandiraɓe wonde o heeɓi leɗɗe kese pul ummiɗo to leydi Mali ɗum noon dendagal jiɗɗo ko ɓurɗo labde yo jokkodira e docteur Djiby Sow le grand guérisseur mbatta 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi ko yimɓe hebde banggue WhatsApp noon mbatta ko 00 223 78 85 72 47 docteur Djiby Sow ene wiya on safroyade ɓuuri safroyede. tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano. Ceerno Djiby Sy ko safriyanke safaruji fina tawa. Ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e ɗanwal kala. Ceerno Djiby Sy ko bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal bawɗo laaɓaɗo halwa. Ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗo jiiɗa cirol omo safra rewɓe wonduɓe kista fibroma ndogam sita weddaɓe korte e wonduɓe dabaruji. Ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi
hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe ɗe fodde 13 rafi ene yalta e ɓanduma ha laaɓa fannu goɗɗo ko sa ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafi ne yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ene jogui usula ene jogui pegge ndenka e pegge arsigaji ceerno Djiby Sy ene jogui siroji pewnaɗi mbawɗi neldede e kala nokku to neɗɗo wawi wonde ceerno Djiby Sy kala leydi to mbawɗa wonde oɗon mbawi gollodirde ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu malaɗo wune newiɗo no fewi ceerno Djiby Sy so tawi yananama ka miskin Allah mo wawi safudema ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona gonduɗe rafiji ɗiɗi woni rafi tawi ko janowo hoore walla mo hakkille mo wakliti ha jomum haɓɓa keddiɗo kala e rafiji keddiɗi kala ceerno Djiby Sy so yananama ka miskin Allah omo wawi safudema ha jiituɗa hoorema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko jawɗo ittude dabaruji ko jawɗo kadi warɓe fiɗaɓe ustoraɓe goragu jippiɓe leece ɓe maniyu men sellani e joguiɓe maniyu seeɗa walla ɓe ganda maniyu haydara jokkodire ceerno Djiby Sy joni joni jiituɗa hoorema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ene tawi oɗo saaha joni e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ko ɗon base makko mawɗo tawte so tawi ari ha to jeere nettekka so pullo so sarhule so capato so cukalel so mawɗo kala mo mbiɗa holto woni kabine ceerno Djiby Sy ma holle ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy kala jiɗɗuɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 00222 ko indicatif leydi Mauritanie mbaɗa 47 22 80 84 so tawi a waɗi ma heɓ ceerno Djiby Sy ha no hannirta ni ko numéro makko téléphone ko numéro makko WhatsApp ceerno Djiby Sy noon ne wi yimɓe hewɓe noddoɓe mo e waɗoɓe mo message uji e wakkaluji omo leela jabtade wona yijidde ala ko hewrede kono neɗɗo foof e kala saaha yo siftinmo mawo arte mum ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ene jogui base mum ene tawe to nder leydi Mali pharmacie makko mbatta ko 00223 90 22 94 71 comme mi ñi ko tawete ɗon ene wiye ceerno Samba Sy ceerno Djiby Sy ene wiye en mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma hande ko 15 lewru mars hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho no mbiruɗen e gardidi e kabaruji ɗi hoorejo leydi Mauritanie Mouhamed Cheikh Al Ghazouani o windi batake duwaw faade Mauritannaɓe asoɓe kanŋe caggal kay nden boomi e gasgol mumen tawi ko kanŋe woni hen kay tawi ko wasɓe pittali mumen ɗum noon tan kanko hoorejo leydi ndi o suuti duwuji makko faade ɓesguji ɓeɗon tawi kay ko wasiraɓe on pittali mumen o holliti tan ndeɓe ɓeydata tawi ko haƴilantagal gam ha hande rentade kala ko yowiti e ko wayi hono niyane o jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko yowiti e cellalaade Nazir Wul Mohammed o waɗi kay no wowno wadde kala saaha gam andinde gendi ndi rafi coronavirus ɗo yarate nder wertago leydi Mauritanie kanko jagorɗo o arti kay wiide ñalawma hanke o waɗene o holkiso gam ƴeewede so tawi kay comani rafi coronavirus koɓe 1.5 o holliti kay ñalawma hanke yitira rafi coronavirus ko yimɓe 14 hepti e cellal ɓalli mumen ko te galleji mumen ko yimɓe 10 ñalawma hanke o neɗɗo goto wasijo fittande mum e rafi coronavirus kanko nakku jagorgal ngal ɓe garti ke e wiide tuggude nde rafi coronavirus nati ɗo e nder leydi Mauritanie winditiɓe doggol wondeɓe rafi o ɓe jettima 17 ha joni ɓe jettima tawi ko 17,460 ɓe kolliti hefti e cellal ɓalli mumen ko te galleji mumen ko 16,792 ɓe kolliti heddi e rafi coronavirus tawi kay ko wasɓe pittali mumen ɓe jettima 494 kamɓe nokku jagorgal ngal ɓe garti ke e wiide oɗo saaha ne hedde juuɗe safroɓe kene tolno 2,2
hono lande IPR ko landa laamu yenke ɗo e nder leydi Mauritanie tawi ha hande kalfinnoɗo ko yowiti e jillu mabɓe e nder tawi ko diwan hono Brakna ɓe kolliti tan tawi ko jillu mabɓe e nder diwan Brakna gasi ha laaɓi caggal kay ndeɓe jilli tawi ko hono yogo e guuriya tawi ha hande ne ardino tawi kono ngolɗon lappol biteɗo Sidi Mouhamed Wul Mouhamedou tawi kay ha hande ko kanko ardino ko yowiti e mission IPR e nder falde Brakna caggal kay ndo yetti hono ɗeɗon guure caggal tawi kay ko wuuro Alega mota lahjara ko noon wuuro Bogge babaɓe ko noon kadi o wondide e mbañi o holliti tan e oɗo saaha mission mabɓe gasi e nder diwan Brakna hono koolaɗo kuuɓal to nokku jagorgal kalfinagal ko yowiti e kotki tawi ko biteɗo Ahmed Wuldedda kankone o ardima ko yowiti e guddidgol tawi ko suudu safar ɗum koye nder Mokata Ayoun tawi koye wuuro o wiyetego Hasine Hamidine tawi ha hande kanko jagorɗo omo yaade hohoɓe tawi kay ko laamu wonɓe e nder oɗon diwan ko noon kadi caggal kay nde ummi oɗon centre santé o wawi tawi kay ko wadde jillu makko e oɗo saaha tawi ko collége mahteɗo e nder wuuro wiyetego ko bonniya gam ha hande ƴewde e oɗo saaha ɗo golle tawi ko goɗon ma ko jareta wali mo diwan Nouadhibou Yahya Wul Mohamed Cheikh e wondude tawi ko maire mo commune Nouadhibou tawi ko biteɗo Qasim Wul Bellal kamɓene kay ɓe gardima ko yewti e dokkirgol tawi ko defte e kayeji tawi ko ɓen sukaɓe janggoɓe kene tolno tawi ko sappo e goho école aji tawi ko tokosi gonɗi e nder wuuro Nouadhibou ko kañumen kay mbawi hokkede ngal ɗo ballal ko noon kadi e wondude tawi école hono école aji jeenayyi tawi ko jardin d' enfant ɗi sukaɓe janggata ko kañumen kay mbawi hokkede hono ngal ɗon ballal tawi kay ngal ɗon ballal ngal ummori koye fedde hono Espagne ñaaɓi ha hande tawi kay fedde Espagne ñaaɓi ko jokkodiral mumen e mairie mo commune Nouadhibou ɗum tigui saabi ha hande ɓe mbaɗi ngal ɗon ballal kanko waali o ndo ƴetti konngol o holliti weltare makko e ngal ɗo ballal gam kay ha hande sembini kala ko yowti e jangde e nder leydi Mauritania port mo auto noon mo wuuro Nouakchott yettima toon kene tolno tawi ko ujunere e temedde jeetati tawi kay ko auto ji guittaɗi caggal leydi gam nadde ɗo e nder leydi Mauritanie eɗen gandi caggal kay nde leydi Mauritanie o wayli ha hande tawi ko tournorgal mum caggal kay nde auto ji ha hande yoga e auto ji kade no tawi ko nadɗo e nder leydi ndi ɗum noon leydi Mauritanie ha hande tawi ko wayli tawi ko tubnorgal mum e oɗo saaha ha hande kala auto tawi ko gummiɗo caggal leydi ene wawi nadde tawi ko leydi Mauritanie ha no hannirtani ɗum noon tan to port auto noon mo wuuro Nouakchott kene tolno temedere e capanɗe jeetati auto naati e nder ha hande port o hono sembeji e leydi Mauritanie ɓe kolliti ɓe puɗɗima ko yewti exercice mabɓe to diwan Trizamour tawi ha hande oɗon exercice koye mbadi heblo gam sembini kala ko yewti e karallagal to banggue huniyankagal ko noon kadi e peeje tawi ko haariya hono mofo Mauritanie kamɓene kay ɓe kolliti to diwan Atar ɓe mbawi ha hande watton ko wadde toon ko yewti e connexion 4G gam ha hande tawi ko wallide yimɓeɓe nde mbawata gollorade kala ko yewti to banggue ha hande weeyo kamɓe ha hande tawi ko mofo Mauritanie ɓe kolliti caggal Nouakchott ko Nouadhibou nema ko noon ha yetti Ayoun Kifa Alega Zoyrat e oɗo saaha ɓe jettima tawi ko wuuro Atar tawi kay ko wuuro woni wuuro jeetɓi e oɗo saaha tawi kay ko wongo hono 4G eɗen gandi hono leydi Mauritanie ene tawe hen tawi ko diwanuji sappo e tati e oɗo saaha ɓe jettima tawi ko diwanuji jeetati ɗum noon ne heddi hono diwanuji jeeyo hono lawol Rosso toon kadi ñalawma hanke ko accident musɗo waɗi toon tawi ha hande ɓe kolliti kay tawi hono ɗon accident saabi ɗum tawi ko excès de vitesse tawi kay ko dogdu fakindu ɓe kolliti he goto wasani fittan muɗum e oɗon accident kono kay waɗi tawi ko gañiɓe caggal kay nder sembeji leydi Mauritanie kalfinade ko yowiti e laabi ko kañumen kay mbawi ƴettude ɗon tawi ko ɓeɗon gañiɓe gam noddu ɗumen tawi ko cuuɗi safara ha joni eɗen jokki kabaruji men e ɗemgal Pulaar sen gummima leydi Mauritanie paɗen ko leydi Sénégal Sénégal ma en jaɓɓo Amadou Alassane Dia jaam ñalle ma jam ñalle moon hettiyankoɓe Ayaw weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinuma kame dariyankoɓe Ayaw weltare TV jam ñalle ma Hamadi Keneme kabaruji e nder guendi Sénégal puddorede ne sunare tawi koye leydi Sénégal ɗum ɗon koye ñalde hankide caggal nde yalti aduna on ɗon nalanke lolluɗo e nder guendi Sénégal woni Thione Ballago Seck kanko Thione Ballago Seck o yino aduna ko ñande sappo e ɗiɗi lewru mboy hitandu ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi to Dakaru lamorgo guendi Sénégal o sanki ko ñande sappo e nayyi mboyo ñalawma hanki o hitandu ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho e nder Dakaru lamorgo guendi Sénégal caggal noon nde wonduno e Rafi Cellal tawi kadi ko Rafi mo juutani kanko on ɗon nalanke baɗannoɗo ko wiyete Mbalaka kadi ko kanko woni bamum suka dowluɗo hande o e nder nalankago woni Wally Ballago Seck kanko Thione Seck no mbiruɗen ni tan o yi aduna ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi to Dakaru
Dakaru lamorgo guindi Sénégal kadina to bange ngawlagu ma nalankagu o rondum sabu kay ummi koye jetti taniraɓe makko tawi kadi koɓe awluɓe jolfuɓe goto e taniraɓe makko ina jeeno e yimannoɓe on ɗon jambaro Sénégal najo lolluɗo e nder dongre Afrique woni Lat Dior kanko on ɗon kananke Mokka Dior woni Lat Dior gone Latir Diop o jeeya koye jattinari e salinoɓe to banggue kalifandi guindi France e nder dongre Afrique kanko on ɗon Lat Dior o ari aduna koye hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe nayyi ɗiɗi ko toon to wiyete Keur Amadou Yallah o yetti aduna ko ñande nogas e jeeɗiɗi lewru yarkoma hitande ujunere temedde jeetati e capanɗe jeetati e jeegom tawi kadi o yalti aduna koye nder wolde Thione Seck gila kay e cukaku mum o fuɗɗi e jeytorede e kewuji ganni nalankagal fuɗɗi foddemo o woni nalanke teskaɗo jimowo kadi piyo mbaggu caggal ɗum o woni tergal e diddal tawi ko Dakar naɓe Star Band tawa kadi omo jokki wonde piyo mbaggu o soɗima e didde kewɗe ɗum ɗon noon kadi to banggue nalankagu o yaltini yogo e leppi o woni kadi nalanke jiɗaɗo kanko on ɗon biteɗo Thione Ballago Seck e nder hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e nayyi kanko on ɗon nalanke lolluɗo o yaltini lefol ngolo waddi e dendi ko titonde muɗum wiyete ko Ram Dan e nder hen ngolɗon lefol jeytama e album mabɓe gadano jaltunoɗo e lewru korse hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi kanko Thione Seck o waɗi jillu makko tawi ko gaddano e nder dongre Europe e nder henne kadi o wawi yaltinde lefol biyetegol le pouvoir d'une cœur pur e nder jillu makko ɗimmu hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeetati o wawi kadi ha joni e nder henne kadi o waɗi jillu ɗimmu e nder dongre Europe o wawi dañjude e ɗum ɗon noon kadi nder hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e joyyi tawi o heeɓi duuɓi capanɗe jeegom o tuuma to banggue hutorade ko wiyete faux billet woni ɗen ɗon koppareje ɗe ndewani lawol e nder henne kadi o wawino noddede e lawol ɗum ɗon koto banggue ñawore guindi Sénégal caggal ɗum ɗon noon laamu guindi Sénégal wawino fawde e makko junggo ñande ɗiɗi lewru korse hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e joyyi e nder henne kadi ñande sappo e ɗiɗi lewru colte hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom o ɗaccita tawi noon koye banggue sifa sabbordu kanko on ɗon biyetenoɗo Thione Ballago Seck koye ñande hankkinde o yalti aduna e nder guindi Sénégal yogaɓe noon e nalankoɓe hani e dilloɓe to banggue coftal ɓalli kamen kala ha to banggue politique o mbawi kay hollide sunare mumen e makko holliranom noon ko neɗɗo kay jinnoɗo gonga kadi jiɗɗo deftere Qouranil Karim teddude nde kanko on ɗon Waly Ballago Seck wayno Youssou Ndour kam e ɓen wayno Baba Baydy Mal hoorejo diɗɗal dande leñol kamenne kala hanki mbawino kadi tawtorede nden ɗon wirwirde kono kadi cuuti konngudi badɗi fayida fewde e makko saabu kay jotodira moƴƴe gonnoɗe hakkude mabɓe so tawi jojji ma yewtere men tufde gandal artu e gurdam makko ko ɓuuri yajde eɗen ñaago jomiraɗo towɗo nde yurmotomo yaafomo nanamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe ha joni kabaruji men e nder guindi Sénégal jehen toon to wuuro teddugo ngo woni Touba tawi ko khalifa général des Mourides Serigne Mountaga Mbacké e ñalde hankkinde o yaltini fodde capanɗe 5 millions halis mo franc CFA ɗum ɗo noon ko beele wawde wallidde ɓen kay tawi ko wasnoɓe pittali mumen e nder seppoji bannoɗi ɗi hani e gañinoɓe hen kadi o erima ɓesguji Sénégal goto kala nde wawata wadde hono ɗum ɗo beele wawde wallidde ɗin ɗon ɓesguji kanko khalifa o holliri o saaha joni de yo ɓesguji guindi Sénégal gartir haqqillaji mumen beele tan jaam dumiɗo ne wawa artude e nder leydi Sénégal saabu leydi Sénégal ko leydi jaam kadi ko jaam o woni ko andira o yetti ɓen tawi ko ardiɓe diineji e tumo nde mbawi yaade koyɗe jaam ha jaam wawi fuɗɗade dañede e nder guinde Sénégal kono noonne kadi o yetti ɓesguji Touba tumo nde ɗofti
konngol makko kanko khalifa o saabu kay o wino hay goto oto seppu e nder wuro lamgu ngo woni Touba ɗum ɗon ko tumo nde yoga seppoji juɓɓina e nder yoga e diwanuji e nder gendi Sénégal o holliri tan ɓen ɗon sukaɓe tawi ko jibinande Touba mbawi ɗoftade konngol makko banggue goɗɗo ɓen ɗon ko liggotoɓe to banggue cellal towgal ngal kamɓene de wo yogaɓe mabɓe tawi ko ɓen SAMES ɓe mbawino jojjinde kayitol hollirowol koɓe waɗoɓe grève tikkere hofgo juuɗe ñande ɗum ɗon ɓe jojjinno ngol ɗon kayitol ko ñande aset 13 lewru mboy ndo gonɗen ndu tawi ɓe kollirno gon ɗon tikkere hofgo juuɗe fuɗɗoto ko ñande 15 e 16 lewru mboy ndo gonɗen ndu ɗum ɗon koye ñalawma ndo e ñalawma janggo kono tawi noon eɓe goyto hen gueɗe kewɗe to banggue ɗum ɗon ko wiyete violence to banggue physique hani e verbal e nder gollorɗi ɗi kono noonne kadi to banggue ɗum ɗon ko wiyete retraite ene henne kadi e nder ha joni yoggaji droit ji mabɓe ko ɗum tigui woni koɓe namdotono kono e ñalde hanki nde ɓe mbawi joddade e jagorɗo kalfinaɗo cellal gendi Sénégal woni Abdoulaye Diouf Sarr caggal noon nden ɗon jonde juuti fodde kay waktuji tati nde ɓe jalti e nden jonde kamɓe syndicat ji ɗi ɓe kolliri tan o saaha joni ɓe dartini ma ɓe kayiti wadde nden ɗon tikkere hofgo juuɗe ngoɓe miijino wadde mataw kay firti ko pamodiral dañama hakkude mabɓe e on ɗon jagorɗo cellal mo gendi Sénégal gasi ha laaɓi ko tongunoɗen kabaruji e ɗemgal Pulaar e nder gendi Sénégal wonno ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia fade weltare ɓiɓe fulɓe andu diine ma. ko noon tigui Amadou Alassane Dia golle ma jooɗi e peewi sen gummima leydi Sénégal paɗen ko leydi Nigéria tawi ha hande ko joguitiɓe tawi ha hande ko worɓe joguitiɓe ko kañumen kay jene école ɗo sukaɓe jangganno tawi ha hande nguɗɗon janggo ɗum waɗi koto hirnage leydi to ɓe kolliti tan ɓe mbawi nawde tawi ko yoga élevage ji caggal ɗum de sembeji tawi kay ko kalfinade e ndenka e oɗon diwan gaari kolliti kay mbawi heftude mabɓe yoga hen kono kay kamɓe ha hande tawi ko joguitiɓe ɓe mbawi kay tawi ko nawde yoga e mabɓe kay ha joni koye kabaruji men ɗemgal Pulaar keddoroɗen e nder leydi Nigéria kene tolno tawi koye ha hande tawi ko ha joni tawi ko soldataji tawi ko sembeji ha hande tawi ko 15 ko kañumen kay mbasi pittali mumen e nder leydi ndi tawi ha hande nguɗon jango ngo waɗi koto nokku tawi ko biteɗo Borno ɗum jeeya tawi ko ɗum woni koye nokku tawi kay ko biteɗo Borno to tawi ha hande wiyete ko Goudoula to on nokku tawi koye mayel tawi ko lagde Tchad ɓe kolliti tawi ko ha hande nguɗon jangu fandita ɗum ko sembeji wono leydi Nigéria ɓe kolliti tan kene tolno ha hande tawi ko sembeji 15 mbasiji e pittali mumen e nguɗon jangu sen gommima leydi Nigéria paɗen ko leydi Mali ma en jaɓɓo bani men debbo Bandour Mamadou Sarr jaam ñallema Robindo kaburuji leydi Mali nalanke hono Salifa Keita oɗo saaha jofi ko laamu sabundu ko fate caɗele leydi Mali o holliti ala ko ɓeydi caɗele leydi Mali e oɗo saaha so wona mouvement 5 RFP tawi kay ardi ɗum ko imam Mahamadou Dicko ina wonde laamu sabundu du ko ɓen tan ɓeydi caɗele leydi Mali Mahamata Salah Anadi miɗo carnal tawi ko kanko wonno cukko fedde Nations Unies joɗennoɗo Nations Unies tonto Bamako wuro lamorgo ngo leydi Mali waɗi jillu mum battani ko to banggue rewo leydi Mali gam kay waynodirde ɓesgu leydi Mali caggal nde o waɗi duuɓi 5 e nder leydi Mali gam kay joɗanade Nations Unies tonto leydi Mali manda makko noon gasi ha laaɓi e ñalawma hanki o menace terroriste walla mbiyen kay kulɓingol terroriste faade assemblée nationale toon to leydi Mali Daouda Sagoba waɗi batake faade jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fate ndenka nde waddata kay junggo e fandu ɓen protection civile woni kay ɓen wiyeteɓe protection civile en ina wonde ɓe ancien combattant ji kala woni kay yaɓenoɓe yaadde retraite nde baddata junggo e fandu gam kay ƴettude peeji guila e law guila kay goɗɗum tawdere ɗon gasi ha laaɓi ko tongunen roɓindo kabaruji leydi Mali Bandour Mamadou Sarr fate weltare ɓiɓɓe fulɓe
ko noon tigi e banuro Mamadou Sara Allah jarama golle ma en jooɗi e peewi sen gummima leydi Mali paɗen ko leydi Tunisie toon kay fuɗɗi ko ha fuɗɗiron ko yewti e vax ha hande tawi ko campagne vaccination covid-19 e nder leydi ndi kala ne didorini o ɓe koliti tan leydi ndi heeɓi kene tolno tawi koye caɓantati ujunere ko yewti e dose vaccin covid-19 ɓe kolliti tawi fuɗɗorte hono goɗon ñakko covid-19 e nder leydi Tunisie ko gollotoɓe ko yewti e cellal kono noon kadi e ɓen ɓe ganduɗa ha hande ko fiɗunoɓe hono mboros covid-19 ko kamɓe tigui jogor adarede hono nguɗon ñakko covid-19 sen gummima leydi Tunisie paɗen ko leydi Birmanie toon kadi kene tolno yimɓe 17 mbasi pittali mumen tawi kay koye seppoji juɓɓinno toon tawi ha hande ɗiɗon seppoji saabi ɗum foof ha hande tawi kay ɗiɗon seppoji saabi ɗum ko caggal kay nde hooreji leydi mabɓe waɗa kuddita ɗum noon tan ha hande ɓe kolliti kene tolno 17 neɗɗo mbasi pittali mumen e ɗiɗon seppoji cakkitortoɗen kaɓuruji men e ɗemgal Pulaar ñalawma hande o hono conseiller sécurité l'ONU kamɓene kay ɓe kolliti ko yewti ha hande e ɓeydugol tawi ko sembe jono casque bleu e nder leydi centre Afrique ɓe kolliti kene tolno tawi koye temetteri hono casque ujunateri tawi kay ko casque bleu ma ɓeyde e nder centre Afrique gam rende kala ko yewti jaam e kisal e nder leydi ndi gasi alaɓe kaɓuruji men e ɗemgal Pulaar e ñalawma hande o ɗo yesso haalirde ɗo ko musidɗo moon Hammady Keneme to leydi Sénégal Amadou Alassane Dia leydi Mali bonor Mamadou Sarr to nokku karallagal to Seydi Abouba gonen e jaam